Kay. Ɗum woni ɓillaaji leydi ndi ma neɗɗo kay ha jooɗo si. Kay. Kay. Ɗum woni ɓillaaji leydi ndi ma neɗɗo kay ha jooɗo si. Kay. Ala laamiɗo koyni. Ta nana habaru Kasina, nana ɗum wela, in wari hulɓe to luumo. A'a, wari in wuri gure ɗen, in teeti jawdi. A'a, ta dilliroy ɗo ɓaarol Kaduna, hanjum ma ɗum wela. Hulɓe Zamfara ton, nana e ɓe boyto. Sokoto wela. Ta dilliri Bauchi, jaada e bikoy ma, kay. Laamiɗo koynana en. Ah. Au. Ashe neɗɗo kay, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wai fecare. Kai. Mi ho mi nani kama ɗon metito. Mi ɗo jooɗi ɗo, kawai mi metito a nani. Kai. Kai ɓillaaji ɗiɗi taƴani hulɓe a nani. Nange tokkoyyan ai. Eh? Ndi leydi wai. To ai onon ma on beli gonɓe leydi Yoruba. Eh? On ton on jooɗi jamɓe jawdi moɗon. Minon ɗo kay. Ta nana caka ɗum bone. To emin nder caka ɗum bone. O anda ko wangata. Mi hefta mi anda ko wangata. Yo an leydi gaba go Yarbanko'en fa. Hulɓe gonɓe nder kam. Yo ni hokkiɓe notice. Ko woni notice? Ɓe ɓaŋa. Ɓe njaha toy? Ka kamɓe andi. Mi hefta hamɓe andi. A. In umminay ɓe daga leydi ndin kawai gaba go kawai. To ɓe njahata? Nga nan nga wiyete, nga Yarbanke nga, nga ɓaleya nga, nga. To Sunday. Sunday. Sunday ko. Kanga fa. Ɓe rokki notice fulɓe kawai wai ɓe ummo kawai ɓe ɓaŋa ɓe ala leydi ndi. To ɗo an ko adduma? Yo, ɓe hewti. Kai. Kai hokka wi'e magana ne. Ayo, hewti? A to ton yoɗata ko, ai, idan mi warta leydi am. Woyla ɗum gartata joɗoɗa, to joɗotoɗa woyla ɗum. Ayo, hande pullo to luumo yi'a, ɗum waray ɗum. To ɓe ɓanga barama, to soji en. Ta hisi to luumo, a hisa to jumma'a. Ta hisi to jumma'a, to wuro ma ngon ma ngo hisayi. To o wari har gerooɗe en ɗallata to wuro ngo, o hoccay ɗe. Mo ɓe tawi, ɓe mbara. Mo wala wuro, hisi, heɓa to doggiri. To ai ton. Haali ɗum woni ɗo fa on ɗon. A nana ton? Ko ɓe gaɗata? To ɓe jeyi wuro ngon ɓe wulay ngo. Kai. To ɓe tawi ko in surbahoy, ko in pamaroy, to ko so in alata ko. Ndi leydi fa pullo e nder goɗɗum ɓilla, a faami? Ɗum waray ko nden wara ɗum wula. E nder ɓilla na seɗɗa. Min jiɗi Fulɓe jannde mum yeɓana. Ey Fulɓe. Ndi moƴƴinto. Wa alaikum salam. Kai, fecare. A'a. Kai, kai, kai. Ai, arɗo goɓal. Kai, maraba. Biroji, ai, mami kama a nder wannan. Lale, lale, biroji. Aya, iri jonde nde ganmi ɗo. Lale, lale. Kai. Lale. Kai, leydi ndi wonnake. A, leydi wonnake kai. Leydi moƴƴinake. To kama noye? Aha. Hulɓe ka, hulɓe ka, goro, goro. Danejum tar. Ɓe hamɓe andi no leydi yaara. Ha? A nana gomnati a leydi wurtinoyi goɗɗum ma'aikata ɗum durngol, ballitoto ɗum durngol. Ma'aikata durngol? Durngol iri ngol donɗen ko ngol zamanu? Ngol zamanu. To. Am. Waya nani goɗɗum wakka. To ai na hulɓe ɓen ndefata ɗum. Ah. Kadi mo ho'ini. To an an ko donuɗa durngol ngol kuma daga gomnati a wiira ko wurtinoyi, ai na he gaɗa sewo. To min durngol ai ladde tokkaymi. Ladde tokkaymi. Ladde tokkaymi ayi. To ton to gonɗa ɗum no ɗum wa'i joni? A ladde fa re'i. Ladde wala. Wato ladde re'i. A yan durata. A ɗum wala ayi. To. Nangi tokkuki hulɓe kawai itta. To joni dai ko gomnati a wi lallai joni hukuma ngai inga ɗon. Wurtinoyi. Hukuma leydi, mobgal leydi kenan. Tiggi nga, nga woynaɓe tan nga gayna. Inga gayna tan banda demal. Nga demal daban, nga gayna daban. To ai en neɓi dama en tefa. En keɓa kenan to leydi ndi. Ko laamiɗo men neɓi habda o waɗa on. Laamiɗo Fulɓe. Dakta Abdullahi Bello Boɗejo. Wato ayya mo habda o ɗon o waɗa. Wato Allah seni. Ayya bo Fulɓe nafay ɗum. To. Ay ɗum horake to mon. Wato a heɓti ne? Joni, to ɓilla kan woni. Enen kama min e maɗa en ɗo del baafe. En giɗi nafoɗe e ɗum ni hukuma ɗum en tiggi. To en ngala laawol. Laawol wala. Kona gonga? Amma da Allah wallitoto hulɓe meɗen mawɓe, daga modiɓɓe men ɓe diina, mawɓe ɓen andi e maɓɓe. Yaaki, kai, hami waddanma misali. Dr. Abdullahi Balalau. Balalau. Pullo. Kwarai kuwa. Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kwarai kuwa, Pullo. E lamɓe men ɓe hulɓe. Daga hooreejo julɓe leydi Najeriya, Sa'ad Abubakar. Kwarai kuwa. Warki gomna en men fulɓe. Nden bo nanta ƙungiyaaje meɗen ɗe fulɓe. Mi yetti Allah, Kawtal Hoore, Cattle Breeder, ngam Allah, ƙungiyaaji ɗi kawai. Ƙungiyaaji ɗi. Ɓe tabbitina fa ɓe natti hukuma ɗu'um. Ngam ɓe tetonwa en neɗɗo. Yaade. To ɓe gaɗayi non, a andi no watta? Wallahi joola en jahayɓe e bara e ɓe Hausa en ɓen nattayɓe e bara e teta jawdi. Ndi jawdi ɗin ndi ɓe tetata hayri ɗin ɓe co'ata ngoni durngol. Kamɓe nefata ɗum. Wato de mbiɗa kan ɗon. Sai tun timi ko gimi ɗum habaru. Nani ko? Imi jooɗi, imi raara TV Koode, radio. Sai gi'a mami in heroyi habaru. A nani ko? To kawai de in henyi ko tun timi min ko gimi. To, lalle in tiggi nga hukuma. A nani ko? Kwarai kuma waɗiga ngam gayna. Gaw. Kuma Pullo kan koroni kan ɗon gayna. Kwarai kuwa. To, Pullo ko ɗon koroni. I wi'a o amfanoto ɗum. Amma to ɓernde am mbimi kash. Na dole o nyama nafu ɗum ɗum. Wato, a nana kamɓe joni ardotooɓe fulɓe ɓe. Arande Pullo on ɗon de. Kanko Pullo on, donuɗo fii ɗum gonɗo nder ladde kenan. O jaɓaayi. In i wi'i ra ko wurtoy joni o wara o waɗani hi dama aran o waɗa ɓiɗɗo makko jande. Fulɓe jaɓaayi gaɗa ɓiɓɓe maɓɓe ɗi janginne, musamman durooɓe nder ladde. Sannan kuma ardiiɓe fulɓe kamɓe ma goonga Allah, kamɓe haani wi'a ɓe natti, ɓe wurtake, ɓe jehi, ɓe natti nga hukuma. Ɓe taimakanake fulɓe ladde. Wato kamɓe janguɓe kenan. Kamɓe janguɓe on. Ɓe ummo ɓe natta ɗum ko laamorde leydi tigi joni. Ɓe natta nder. Yawwa. Ɓe pooɗowa ɗum. Ai ɗum warti jungo maɓɓe. Ɗum warta jungo maɓɓe. To ai ɓe pooɗowa e fulɓe gonɓe nder ladde, kamɓe ma ɓe gara ɓe natta nder. Amman to na Allah hoyni, joni ayi waɗi ɗum ko na ɗum dole. Ai na non mbi'ata ba, ta wi na Allah hoyni. Wato, misali, ai en ngatta hata waɗa kamɓe lamɓe ɓen a nana ko kuma ɗum wara ɗum nafa. Lamɓe ɓen, ɓe gaɗa ƙoƙari, ɓe natta nder. Ɓe pooɗono en enci meɗen. Warai kuwa. Wala ko Pullo renoyi to na durngol. To kuma wala to jeheti. Joni haka min leydi Yarabankoy ƴiwoymi ɗo. Ɗo wai mi wari Shauti. To hay tawmi fecara ɗo kam ma mi Wai ɓangowa. Garta ɗo. To faami ton ɗum joɗatako. Yo in ji mo na ɗum. Gayna kan. Ɓangol joni to pullungol wala. Kawai da roɗa. To ni a jooɗi ɗum munya ɗon. In katoji garta kawai mi yima nana aini kuyla gi'a ila lahira. Aha. Fulɓe adunaaru, on fuu on njettaama. Fulɓe durooɓe.